acca imra'atahu debbo muɗum jaldal abdi occuki maccuɗo tumma yujamiwa fi akhiri lyom nden ragare ñalaadegal jemma bo gurtuɗa laylayta mbiyana be haaje ma ko atigo tawat kugal ngal hatona annabijo yiɗi wiigoyo hadisewol ɗo paamengol na annabijo yiɗi wiigo an kam to a ɓocci kam ta ñande ma ɗaɓɓitinmo naɗo naɗo annabijo yiɗi wiigo ngam ko ɓaawo ñalde ñalde ɗiɗi bo na a maran haaje maako na cemtuɗum goɗɗon ɓoccunoɗane kadi mo wiyamo yo aɗon jel jaltina ɗume woodi ko marɗa haaje awa cemtuɗum derɗaɓe an kadi a turtowo kam yaale joɗa ɓe turtugu ma noon dayamo e nde a andiragare bo a ɗelmitan kam nden kam ɗelmu daga fuɗɗam ta ɓoccu dialogue noon heya hakkunde moɗon o wolwa famnamo ko o famay an man bonana a malaikajo na woodi kuje feere kam ndego bofol pamrata ɗum ɓe dartinte o dartini ha babal man amma ummoɗa ɓukkoɗa ɗo debbo piya ɗum piiɗe kalluɗe to debbo ayi o fiya debbo go tammi debbo manna yiɗimo bama ako ɗo fu debbo sendira ɓe mum co debbo fuɗɗi moftugo tasaje muɗo ha ɗume gattaɗo hinami dilla hi useni ta dillu wallahi mi yiɗima kadi ragare bo a woytoto no banni kam ko deyi fiigo mo ɓurnal gorɓe bo fu wala mawɗo ha rewɓe giiɗa ɗo hunde kayefire ko moye fu no fotiɗo to warti les debbo ɗum ɓingel noon debbo manipula ɗum dimba ɗum bana yiɗi to wurtake yasi kam tamaman machallah tabarakallah amma nde sare kam yiɗe fu ɓikkon noon e famake annabijoyi tawat hunde nde ɗo ɓocca debbo ɓoccol maccuɓe lutti toɓɓere ɗiɗaɓre to bittali debbo ma bo tafi ɗum piiɗe ɗo abba ma fiigo kada dagi ɗum nakkina boen bolwunoɓe ɗum wadri bu hunna ɓoccu be suwakewan be bik ɓoccima ta ɓura banni amma bana cembiɗirɗa ɗo ni daroɗa ko a boxere boxana debbo doo nawno ko nandi e muɗum malla bonna yeeso muɗum hina worɓe feere bo giɗimo towana safti yeeso manna goɗɗo feere o ɗaɓɓitango to bittali to ɗum waɗan piiɗe bo ɗum waɗa piiɗe hakkilo nden kam cemtugol ngol watangol hakkilo useni numle piya goɗɗo fajira nange muta sui garta bana pola ndufanga ndiyam go aɗon ɗelmitinani haɗa jirtaki jalgo fu o jala noon mere noon hat ha o mbaraka haɗa gattaki jalgo noon co o jala debbo mannana ginnaɗo go na kanko piinoɗa fajirana to derɗaɓe hulasa babol ɗo min ka ko dartomi amagol ko mbiyanmi en potai itten umrorel cindo allah cinɗo wi to debbo man salorima fiimo amma umrore man nane wajibi to a laari fiigo eltan goɗɗo dimo ɗum kalimawol heyan ɗum to kalimawol sotti derɗaɓe ngam ɓoccol ngam ɗume ɗume nafata ɗo na hunde yendugo o wiyana nde ɓoccu bomi o wooti kadi bona waɗan gongol mi ka foraɗo dari ɓocca goɗɗo noonna to yettake banni sendirɓe mako ɗo woni dammuɗum ko mbiɗen hadisel ngol ɗo daye fiigo rewɓe derɗiraɓe ngam on maran haaje maɓɓe safton ragare man cafta ɗelmbita ha inare mago fu dilla nde noon man a maran haaje man annabijo wi tawat ɗum piya fajira ragare ñalade maran haaje debbo man ɗum cemtuɗum jamum wallahu alam wa salllahu hadisel man muttafaqun alay lafas mo gaddu ɗum lafas imam boukhari ɗo hoccete hadisel man yendugo ɓe rewɓe man ɓe muñotirgo ɓe maɓɓe ɗo hoccete ha man wallahu alam wa sallallahu wa sallam.